Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyonkoɓe ɓe gari ka jokkude windande nde en gari ha maliki yawmiddin. Hande bindaten ko alif jubriya alif taƴƴo kef juburna ayna dariɗo jubur ba del wow alif jubriya alif taƴƴo kef juburna siñiɗe juburta ayna dariɗo jubriya nunarak unjide alif ha mawɗo del juburna alif taƴƴo alif laam ay swaridu ara alif ɗa koyngal alif laam mim siñiɗe juburta kaf toɓɓuɗo jubriya mimarak kaden ɗo bisimillah gati lawol hande iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina as-sirata al-mustaqim ɗo joni dennagal kalfe janganoɗe ɓe gayni ha sappo eni har feere mbaɗen dani ñobbande mbaɗen ɗo ba e siñiɗe e mimarak e alif kañum e laam e ha saqiru e ara e ha tongu e nunarak e yanara kañum e del ayna baɗiɗo piccuɗo kef wow ayu tuggiɗo faaɗo sappo ene wonno joni hande ala ko woni ɗo e majje ko ɓeydi hen e majje so wona tan oɗo juburta o kanko wiyete tajornani ay no mbiɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu fofof ene ɗo henne oɗo ta goto woni alaɗo o dow moni ay ihdina sirata almustaqima woni hen tan ko ala hen ay ko saridu nani e ɗa koyngal ngal a ngali kañumma ɗafara woni ɗa toɓɓuɗo nani gasi juburta o moni o artiɗo wadde ihdina sirata almustaqima e hewde ko sareedu ɗa koyngal ɗaf toɓɓuɗo ɓeydi hen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hewde o goto ɓeydi hen ko heddi ko foof nanga henne on paami noon ko heddi ko foof nan dowga henne sa addi bismillahi rrahmani rrahim ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin ɗo ko arrahmani rrahim ɗo ko maliki yawmiddin ɗo ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗo ko ihdina sirata almustaqim wadde ɗeɗo karfeje ne poti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ɗeɗo 10 kanje goni bismillahi rrahmani rrahim oɗo del e oɗo aynu
kañƴi binnanma alhamdulillahi rabbil alamin oɗo keef e oɗo keef wow kañum lombi koye nder maliki yawmiddin oɗo ta o woni koye nder iyaka nabudu wa iyaka nastain saridu ha koyngal ɗafa tati ɗo kañƴi lombi koye nder ihdina sirata al mustaqim gasi nden noon mbaɗani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nani 11 12 13 14 15 16 17 18 gasi 17 woni inde Allah hayyu gasi wuuri ay gila mbiɗa bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم لفوسو يندي كارفاجي سبو اجيتدي هجو لمتنغو نانتون سودي wadde a faami 18 19 nogas e goo tati heddi faatiya timma tati heddi faatiya timma a faami hoko arani ɗo henne zadel ɗum woni siratal lazina ko arani ga woni gayril magdubi daariɗo tati zadel gayno o e daariɗo i tati keddere maɗo e nder fatiha gasa ari ha ihdina sirata mustaqim ko sirata allazina an'amta alayhim gayri lmagdubi alayhim wala ddallin fatiha timma nden noon karfeje tati keddere ma toon holɗon holɗen gaddade ɗo poftina hoore maɗe ɗo harfere zadel woni saabi an'amta alayhim gayri lmagdubi ay sirati allazina sirati allazina amoni zadel nan ɗon o woti 19 ay muni ay 19 nani 19 gayri lmagdubi ga o moni magdubi daariɗo ay gasi 19 ɗo woni 20 o ɗo woni 21 o ɗo faati haɗa so ari ay 21 ɗo ɗon haaɗi ay 21 woni e nder faatiha joni seɗen janngoya noon ko nde ɗo harfeere e nde heddini en to bange siratal lazina ay wari ɗon an'amta alayhim fof nanga gayril magdubi alayhim wala ddallin e heewde zadel gayna baaliɗo daaliɗo wontoon gasi saydan siratal lazina an'amta alayhim gayril magdubi alayhim wala ddallin ɗum ɗo ɗe juutde fof so rendi ko zadel tan woni toon e gayni o e daado o woni ko ɓeydi heen e ɗo fof so ndendi hayde coomi nder heen paami ɗon kadi kaaɗen ɗo kadi hayde jiɓoyaade wode ɗo bismillahi rrahmani rrahim ɗo
alhamdulillahi rabbil alamin ɗo haaɗi arrahmanir rahim ɗo haaɗi maliki yawmiddin ɗo haaɗi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗo haaɗi ihdina sirata almustaqim ɗo haaɗi ɗeɗo karfeje gonduɗe haa to ƙaafɗo kanƴe bindi ɗum wa amma harfeede zadel nde e gayna baaliɗo e daarido kanƴe jogori windoyde sirata allazina an'amta alayhim gayri lmagdubi alayhim wala ddallin ɗeɗo fof nani hen coomi ɗeɗo to goni ko ngala hen ɗeɗo on jippinama wadde abajada mon nani abajada mon yaltini e nder fatiha nogas e goho ko heddi hen ko ala e fatiha woni fa o woni fa jorɗo o anani e jaa o e chinoɗo e oɗo ha e oɗo ha koyngal e oɗo ha e oɗo zeyin ay ko ɗeɗo jeeɗiɗi goni ngala e nder fatiha he fof so rendoyi noon tonganma nogas e jeetati karfeje poɗɗe janguede abajade ɗe fofof deke noon nogas e goo fof coomima e nder fatiha he ɗum ɗo ko ha tan pinta ganda daka fatiha ko suumi hen karfeje ko ɗum saabi yimɓe moƴƴuɓe aɓe dalna cukalel ngel baa beele ngel wawa janggode e karfeje lawol gotol so faati gasi tan o heeɓi hen abajada makko fodde nogata goo he o heddere fa toɓɓuɗo oɗo enay falaqi oɗo jatongu enay naasi mo jinni to wan naasi sino e min charri oɗo ha inna fa saati oɗo khannasillazi a faami wadde heddi ko zakoyngal e zeyino sa jangoyi al mashrah tawato en ɗiɗɗi kasi ɗum woni jangde codol ɗo tan tektoroɗa woni ha abajade ma timmiɗo sogay noon jokken fatiha o gongol ɗum ɗo momte ha laaɓa fatiha jippine wassalam ko musidɗo mon guiɗe moɗon saabu Allah ya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin joni noon an jiiɗo jokkade numéro ma nan ɗon nana windi ɗo to Dental Dine TV ya limata on saaha mbaɗa numéro whatsapp mo mbaɗa 00 221 77 906 14 81 jiya whatsapp o gara kala indema yettodema kabara ka jiɗannaɗo min nannoma a yiɗa gasi ala mbawimo yiɗa ko jiɗɗo min kaldata jiɗɗo janngude ara janga a haalne sarɗeji ɗi aɗi welimo o naata o janga o yiɗa o cewdeje wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam